Jam Allah hiire mon, weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, on mbeltanaama e kuuɓal. Debbo e gorko, suka e mawɗo, yo on ngon e jam. En nduttiima yeewtere men Fooyre Ngenndi, nde heblando ɗum musidɗo mon Lamin Bagiɗo Pulaar, ɗo e nder leydi Gabon. Banndiraaɓe tedduɓe, hannde noon naatanten ko almudaagal ngayi e deftere ceerno men Hamme Amadou Ly, gorko mo Mboyo Waha, winndirooɓe daha kala e saha. Banndiraaɓe tedduɓe, e kala ko jolda, won mo Allah rokkata wune innde mum mawna heen. E nder ɓeen ɓe innde mumen mawni, e golle mumen mawni, e almudaagal ngayi, Ñokkaan Jibi Selli ko heen jeyaa. Kanko Ñokkaan Jibi Selli Dooro, walla mbiyen mo Ñokkaan Jibi Amadou Demba, o jeyaa ko wuro Sinthiou Boumak. O naati e almudaagal ngayi ko hitaande 1957. Naatni mo ko biyeteeɗo Demba Daawuda, walla mbiyen mo Demba Alsan Kudeejo. Banndiraaɓe tedduɓe, oon gorko jontanooɗo e almudaagal ngayi jeyaa ko wuro Añam Liiduɓe, Liiduɓe Saare Hamjatu Baaba. Eɗen nganndi ɗo ene wela Kajjata Jibi Joob, saggitorde Fulɓe. Banndiraaɓe tedduɓe, ko oon kadi soodannoo mo ndimaangu ngu ñaaƴirannoo ngu, ma mbiyen ngu ñaagiroytunoo ngu. Banndiraaɓe tedduɓe, Ñokkaan ko jannguɗo Qur'aana e sariya Islaam fof. Ina jeyaa kadi e jannginɓe mo sariya, Ceerno Mamadou Oumar Kane mo Lik Seyba. Ñokkaan Jibi Selli kadi, Allah rokki ɗum peertal e ruttanaade jime seernaaɓe hanki kippiiɗe e nder defte ɗe humuɓe e binndi mbaawa anndude so yimaaka e leppi. Banndiraaɓe tedduɓe, so tawii won ko fentine, ko lollini e jime Ceerno Yero Jaw, lollirɗo Ceerno Boy, kam e Ceerno Abdourahmani Banaaji ɓuri heewde. Woni banndiraaɓe, o wi, haala yo feew, teeya, laaɓa tan goongɗa, wela yurminoo, sifoo findina, jirwa jilɓaani. So konngol welaani, nanaaki, yurminaaki, goongɗaani, aybinat biiɗo tawa hettiiɓe paamaani. Mbiimi ko Pulaar laaɓɗo cer, pawmi dalillaaji, kettiiɗo haa faami fof, ma anndu jilɓaani. Banndiraaɓe tedduɓe, ɗum ɗo ko huunde e daaɗe Ceerno Boy e jime mum, ma mbiyen e jimol mum, Nuuniyu. Ngol Ceerno Saydu Jaw inniri Sifaatul Sifaaji. Ceerno Abdourahmani Banaaji yimi Hamdan dame 20. Ñokkaan Jibi Selli lollini ɗumen. Jom sembe, jom kattanɗe, dewɗo mo nimsata, mo sohlaani ñaamde e yarde, ɗoyngol meeɗata. On tagɗo asamaane leydi, ndaar ɗum teskoɗa. Ƴeew mbildi ɓale nanngaani, yanata yarɓata. Dognoyɗo maaje e caalli, ñippuɗo kaaƴe mum. Funnoyɗo leɗɗe e leydi, guurɗo mo maayata. On tagɗo yimɓe e jinne, muumone poñɗi fof. Ɗayreeji kadi malakaaji goɗɗi a anndata. On tagɗo ɓiɗɗo e reedu lasli ko toɓɓere, haa wonti tago mum fonngo joomen ronkata. Eltoyɗo duule weeyo addi toɓooli mum. Neeminɗo kala neemaaje dokko mo haaɓata. Ƴeew kanko woni jaltinɗo ɓiraɗam ndahmuɗam. Nder ƴiiƴameeje coowondiri kono siccata. Gillaali coowondiriiji ƴiiƴam a anndata. Ɗam ranmutal soyɗaani uurɗam luuɓata. Subhaanahu Allahu joomen lam yalid. Mo jibinaani kadi jibinaaka paso mum woodata. Kala nodditiiɗo ko laamɗo hannde ka duniya ga, ma o anndu laamɗo ko Allah ñande toni kaalata. Ñande Allah wi holi laamɗo hannde mo yaltata. Bajo mum ɗo wefte jaaboyaade o suusata. A suusaano wiide mo Allah tan woni haa abada. Ma o anndu mawni ko Allah ñande wuli wullita. Fir'awna wiino ko Allah ndaarno yoolira. Nder maayo luggungo haango yaajngo ngo juunata. Ndeke Allah maɓɓe ko jaasɗo waawaa lummbagol. Ɗowi daande futtini paali diƴƴo mo hummbata. Banndiraaɓe tedduɓe, ko oɗo woni Ñokkaan Jibi Selli, yurmeende Allah e makko. Ni woni mbiɗen o yimti kadi jimɗi Ceerno Abdourahmani, ɗo yani e yoga e faggotooɓe ɓe laɓɓinaani faggudu mumen. E dow kinɗe 17 goɗɗe, o wi, ko woni Ceerno Arhul Allah, min woni hoore mum. Hoto mawnikino namnaade haada ronkata. Hoto mawnikino namdaade haada majjata. Bonnoyta Ceerno ko yaawde wiide mo innde nde. Bajo sikka wonti goonga, ganndal soklata. Ɓe heen ne wi ɗum Ceerno mawnude meetelal, hebbinde kurusale e meere, junnga seerata. Won kadi ɗo memi julotooɗo o wi, o wi julotooɗo Arhul Allah laɓɓin njeeygu ma. Joom arsukaaji ko Allah ngannda pellita. Julo kuuje koye sunnaaji ɓooyɗi ɗi cuytata. Julinooma hayrul halqi kono tan daɗɗata. Ya woyli julo daɗɗoowo wonda e njeeygu mum. Ɗum coonmi taw ko penɗo Allah o hersata. Won heen ne mawnino muudo ubbay naannugol. So ene yeeyta famɗino muudo woylun dursita. Won kadi ɗo yani e gawlo o wi, o wi sa gawlo ndaardu Allah on jeyi huunde fof. Ngoppa ɗamaw e yimɓe haydara mbawata. Ngoppa ne jiiɗa junngo naate jiifo fof. Cikka rokkete kaalisaaji a wemtata. Won kadi ɗo memi jawanɓe o wi, jawanɓe mbaɗte Allah ngoppon torodon. Joom limci me kangaɗe nguppe laaɓata. Ko ba bakke ina ƴakka ŋaaño tenɗi mum. On sa bati ɗum holko rokkata wawata. Jelotoɗo yimɓe ne tenka, on woni lamɗo ma. Ndaw yidde badde mere wadde a arwata. Won kadi ɗo yani e baylo e jafuɗon e labbo o wi, hey labbo mem ɗum seeɗa anne ko bonnuma. Jamfaji maɗa e jeegu gebbe a hollata. Won kadi ɗo memi kadi fonctionnaire o wi, sa fonctionnaire arhul Allah yettumo kanko tan, kam rokkuma ɗi kaalisaji ɗi nosata. Hoto sikku ko tuuba ko rokkuma ɗi e jumre ma, nangowo juute jeere on kay rokkata. Won kadi ɗo yane gaynako o wi, gaynako arhul Allah ndena desde ma. A sodani ɗum a rokkaka desdal gaynata. Ɗal jabnude gooleje janane nagge ma. Ɗal jelde ka jelanaka ceela mbakkita. Won kadi ɗo yani kadi o wi, ƴeew ɓiɓɓe gandal hewɓe goppi jangde mum, jantoyi e wajotooɓe yaaɓe ɓe ngartata. Ina njiiloyo hay leydi ngotiri keddata. Jettima Kano, Jenne Bobo, Bamako, ƴeew Brazzaville ha Congo, ɗum fof noddata. Ɓittoyi hay forlami, jettoto jiddata. O wi kadi, enen kala julɓe juuloɓe, ngare ganden ko woni aade, komo anda fof ɗo fayi faade. So yeehi giɗilam a lelnama, kirimmeje pondama, e dow hen leydi jortama. Ɗo waɗi hen jolɗe cukkama, nana pele yimɓe aɗa sanki. Na jooje namde malakuji, a wonta yiidu duniyaru. A wonta yiide duniyaru, so wona ka paat ka paali ka nangueji. Bandiraɓe tedduɓe, ñokka noon heeɓi fartaŋŋe mum koye almudagal ngay. Wadde ina jari meften seeɗa e almudagal ngay e nder reedu Fouta. Namaruɗo bun Karnana wonde ko Allah wi, ndar saati makko ko ɓongo wino mayata. So ko ɓongo halki Allah, ɓongo e loore mum. Ndaw Allah dekkuɗo jasalloɗo mo sembata. E neɗɗo sawe mani woppan mow mow. Ara wande maɗa ko sande wattan jiibata. Ka girɓe huɗo suru hewndu bawle goppe mum. Yaltinde hendu ko Adama ɗa mo serata. Ko dañja wasade yimɓe kakte ko Adama. Ñittade kane tutoyde golje ɗe goljata. Woni gonga kala wasu wodani ko Rabbul wara. On hani mawni kinade nando wodata. Neddanke arrewa Allah on woni ha abada. Woni tagɗo ñammini yarni wajata ha sata. Bandiraɓe tedduɓe, mbiɗen almudagal ngay e nder rendo Haalpulaar en ɓuri tengtude e hoɗɓe ngoral maayo Sénégal. Hito e ganni ina jogii duttorɗe kewɗe, kollirooje wellitaare, jibinaande e ɓitteende. Kono fof ko laawɗi, ma mbiyen ko laawɗina, jogii njuɓɓudi, rokka lowdi. Banndiraaɓe tedduɓe, kono fof koko laawɗina, jogii njuɓɓudi, rokka lowdi. E nder kinɗe dowrowe, poƴtooje renndo, ɗo moni fof hulata waɗde ko boni. Hoto naatde e deftel haalooɓe, joginooɓe e on ɗon sahaa coktirɗe dartol. Almudaagal ngay ko heen jeyaa, nde renndo wayli, annabi mbuuɗu heɓi poolgu e kala annabaaɓe, kelle keewɗe mbiliima. Ko wili ko ɗeen kelle ina gasa, taw woppaani almudaagal ngay. Kono haɗata kam, banndiraaɓe tedduɓe, nde hinde ko jogiinde daliilu goodaangal mum, jogii lasli e iwdi. Rutti jogii njuɓɓudi mum ndi renndo jaɓi heɓtini. Banndiraaɓe tedduɓe, ɗo adan laamu diine darinoongu e almamaagal haɗino ko heewi ko tawnoo ɗoon to bannge pinal moƴƴal e bonngal fof. E won ɗoon tuma won yinnooɓe wellitaare fittaandu ndonki dañde sagooji mumen e ngon renndo. Nde winndo kala nemaaji sirre jaaru fof, nemaaji makko keewɗi peeñɗi njilbata. Nganndaa ko on woni gooto ngoppa sirku fof. Gallaaɗi kana gaaraaji hay ndi ka naftata. Saɗa diisa diisata Allah sel ngoppa kode. Ɗaɗi leɗɗe kana condiiji woppa wasata. Saɗa nannga nannga tiiɗa ɓoggol tagɗo ma. Taƴata e juuɗe malaaɗo ɗum na lesɗata. Banndiraaɓe tedduɓe, mbiɗen ɓeen cali lelni kinɗe mumen keeriiɗe ina heen coolooji. Kono ndi haa juuti, woodi kadi woɗɓe jeyaaɓe kinɗe dowrowe, suɓiiɓe wuurde e wellitaare. Konngol woni almuɓɓe ngay. Ko waɗi ɗum ko, banndiraaɓe tedduɓe, wiyeede almudaagal ko sabu ɓaaraade ɗum e diine, gila e jimɗi ɗi haa e dowooji ɗi. Ngay won miijooji kollirɗi ko semmbe doole kattanɗe, ɗeen kattanɗe wonaa ɗe almuɓɓe ɓe, kono noon, banndiraaɓe, ko coomiiɗe e innde Allah 99 ɗe ɓe kuñi. Banndiraaɓe tedduɓe, ngay noon ko jimɗi ɗi ɓe njimannoo ɗi wiyetee noon. Jimɗi ngay ko ɗiɗi, ina woodi ngay daneejo, ina woodi ngay ɓaleejo. Ngay noon, banndiraaɓe tedduɓe, wiyaama kadi ko jimol hare. Kala nde ngay yima, e ɗum jibina battane mawɗe no feewi e jimaaɗo ngay o. Woɗɓe mbii ko ngay koko renndini semmbe e mawnugol hakkille. Wonni kadi nawtuɓe ɗum e innde almuɓɓe janngoynooɓe to wiyetee Ngaay, diiwaan Thiès, e nder leydi Senegaal. Banndiraaɓe tedduɓe, hannde noon almudaagal ngay ina yerondira e mbelemma fittaandu. Ene wayno, banndiraaɓe tedduɓe, e putfuɗi ko wiyetee almudaagal ngay ko wonannoo ɗum ko iwɓe e kinɗe mawɓe, kinɗe mawɗe, kam e galleeji mawɗi, ɓuri teeŋtude e galleeji diine. Ko ɗum addani ɓe gaagaa kulol won hormo mo yimɓe ɓe njogii e maɓɓe, sabu teskeede iwdi maɓɓe to ɓe njalti ɗo. Almudaagal ngay to bannge iwdi mum, won nawtuɓe ɗum kadi e ko adii garaangal gaay Islam. Kono noon, banndiraaɓe, won nawtuɓe ɗum kadi e darorɗe niwiire 19ɓiire. Iwdi mum noon nawtaama e yontaaji gadiiɗi, sanɗaaji ɓuri teeŋtude e adinooɓe yaltude ngam janngoyde. Muuyo mo ɓe njoginoo e Aarabeeɓe, kam e yimiyankooɓe mumen, ko ɗum addani ɓe wonde ñemtinooɓe ɓeen. Almudaagal ngay to bannge iwdi mum, won nawtuɓe ɗum kadi e yonta Alhajji Umarul Fuutiyu. Iwdi kollirndi almudaagal jibina ko yonta Seex Umar. Ngoon yeeso noon, banndiraaɓe tedduɓe, wii ko biyeteeɗo Demmba Ɗaɓɓoore, ko sanɗa oon wonnoo, ko kañum addi almudaagal ngay. Woɓɓe mbiɗa kana haɗa bonni golle fof. Nanngen kitaaballahi, njokken sunnata. Woni rewde Allah ko woɗɗitaade kaɗaaɗe mum, daranaade kala jamirooje makko hoynata. Liimaanu ardii ɗum ko fifde e ɓernde mum. Yananeede Allah ko goɗɗo gena tawa sikkata. Malakaaji dental defte jumla nulaaɗo men. Tawa ummital kana ñalngu darnga yaddata. Peesirɗe moƴƴe bonɗi weendu Nulaaɗo men. Aljanna kana jayliiji hoddiro haytata. Banndiraaɓe tedduɓe, ngoon yeeso ina nanngi almudaagal ngay feeñi koye niwiire 19 ɓiire hedde hitaande 1827. Tugnaade e ngoon ɗoon yeeso, almudaagal ngay won nawtuɓe ɗum kadi to Hoore Foonde. Yonta Alhaji Umarul Fuutiyu, ngoon miijo holliti ko ɗum miijo jannguɓe wonno. Ete adan ko ɓuri heewde e wonannooɓe almuɓɓe ngay ko sanɗaaji janngude Qur'aana walla sariya fof. Sanɗaaji janngude Qur'aana walla sariya fotɓe kadi tafsiroyde, sabu faamde won kelmeendi e nder firo Qur'aana walla sariya, so neɗɗo heewi gacce walla yooraani keeci, waawataa ɗum waɗde. Ni woni ɓe miiji eɓɓude ɗum ko ina usta gacce, ina addana neɗɗo kadi yoorde keeci e waawde firde kala kelmeendi. Banndiraaɓe tedduɓe, won miijo wiingo ko ɗum ɗo adduno almudaagal ngay. Ngoon miijo ina waawi jaɓaade so en tuugniima e kuule maɓɓe gaadanteeje. Banndiraaɓe tedduɓe, adan wonataano almuudo ngay so wonaa doondiiɗo Qur'aana, walla hay so tawii joomum roondaaki Qur'aana, alaa e sago kam o wona joom suura. Yanti heen joomum huño inɗe Allah 99 ɗe, ɗe ɓe keewi duworaade. Lislaamu joy ma doosɗe ɗum kono kaalata. Deweteeɗo illa Allah wooda woodata. Humma salaata e juulde koorka ko waajibun. Askoyde jawɗe e yahde hajju so lorlata. Lihsaanu woni moƴƴinde dewe ma yaafata. Yo waano kandaɗo e ɗo joome a majanata. Ɗal sikke wona yananeede joome ko jiiɗo ma. Hay sa yiyaani mo diino ɗi tati ngortata. Laaɓal ko sarɗe juulde lafsu ngo ardoto. Ƴeew heewɓe ngannda lafsi ndaare ɓe njanngata. Banndiraaɓe tedduɓe, renndo walla kinɗe ɓeen wonannooɓe almuɓɓe ngayi ina jeyaa e ngonka ka joomum heerorto, pawiika kadi e ɗeen kelme. Gacce, yankinaare e jam yamaagal, woni wonde neɗɗo jam yamo. Kono ko heewi e ɗum ɗo, banndiraaɓe tedduɓe, yaadata e karallaagal njanngiin. Ɗum fof ina addana en kadi jaɓde iwdi kollirndi almudaagal ngay jibinaa ko e yonta Seex Umar. Ngoon yeeso noon, banndiraaɓe, wii ko biyeteeɗo Demmba Ɗaɓɓoore, ko sanɗa oon wonnoo, ko kañum addi almudaagal ngay. Wiyaama ko kanko naanni heen sanɗaaji keewɗi, ete omo nelannoo yontande maɓɓe rewɓe yo nguppoy comci maɓɓe. Kamɓe ɓe keetta e yimande ɗumen saabali. Kono kadi on mo jaɓaani teddinde ɓe, eɓe njoganii ɗum kadi jenni ɗi njaawata momtaade. Kono ñokkaan Jibi Selli holliti e nder yeewtere nde o wannoo, nde waddunoo e Amadou Daat e Radio Sénégal, wonde biyeteeɗo Demba Jeegi Njaac, almuudo jeyaaɗo to Madina Njaacɓe. Witti haa wittu mum nawi almudaagal ngay e yonta Nulaaɗo mo jam e kise ngoni e mum. Ngoon yeeso, banndiraaɓe tedduɓe, o holliri ko Aarabe biyeteeɗo Tamara feññini almudaagal ngay. On Tamara fottunoo koye Fatimata Bintu ya Rasulullahi, ina ɓoorni wutte ñande juulde. O ñaagi ɗum wutte o. Nde Fatimata Binta yehi haalani ɗum Nelaaɗo mo jam e kise ngoni e mum, On yamiri yo rokku mo wutte o. Woni lafsindaade e bawle muñcoto jooɗagol. Haa toɓɓa toɓɓira gayna tawa de heɓɓata. So ko gorko nanngat fidda refto tañjoyo. So ko debbo muña jooɗaade yanane simtata. Sa teski kala gaynoyɗo yaaci ummagol. Aldaa e lafsindoyaade on woni laaɓata. Ɗin comci ngoni corɓooji sa testiima ɗum. Ɗi heen ko gude, ɗi heen ko tuubari wuurata. Ni woni, banndiraaɓe, nden o rokki Tamara wutte o. Kala mo Tamara wirtino, ñaago ɗum e wutte o. O taƴana ɗum heen patarawel haa woni 313 neɗɗo. Ni woni, banndiraaɓe, o wi, ngon miijo Demba Jeegi wi, ko ɗon almudaagal ngay fuɗɗi. Kono mbiyen, banndiraaɓe tedduɓe, ɗum ko janngitiiɗo baɗal ngal e fannu no almudaagal, ma mbiyen no almuɓɓe mbaɗirtuno adan. Adan, banndiraaɓe tedduɓe, wonata no almuudo ngay so wona sagataaɓe ummiiɓe galleeji mawɗi, yiɗɓe laynude miijooji mawɗi, ko kamɓe kadi ndaranino e caragol Islam. Almudaagal ngay noon, banndiraaɓe, e ko witto holliri en, ɓuri waawde taweede tan koye Fuuta bannge rewo e bannge worgo. Kono won miijo kadi wanngo wi, won miijo wonngo wi, almuudo ngay ari ko yonta janngoynooɓe Pirsa Ñakkoor. Mbiɗen, banndiraaɓe, won nawtuɓe ɗum haa to Pirsa Ñakkoor. Pirsa Ñakkoor noon woɗɗaani ngaay. Almuɓɓe ɓe kadi so ngarti ngam seerndeede ɓe e almuɓɓe, ɓe njaltaani ɓe, ɓe mbiye ɓe ko almuɓɓe ngaay. Woni nokku to ɓe njanngoynoo to. E fannu goɗɗo, banndiraaɓe tedduɓe, ngay o firata ko mawɗo. Almuudo ngay woni almuudo mawɗo. Naatoowo e almudaagal ngay rewata ko e gooto e almuɓɓe ngay, baawɗo seettaade moƴƴugol naatoowo jikku. Ko ndeen oon hunotoo waasde ƴaawaade pible tati ɓurɗe mawnude e kuule maɓɓe, kamɓe almuɓɓe ngay. Goo, tajje enɗam, wujjude e fijje. Ñande naatgol makko, caggal nde o yoɓi naatirɗi, ina wona ngaari, ina wona kadi wutte walla kaalis. Ni woni ɓe cakkita mo sirruuji e wirduuji moolorɗi. Naatgol makko ina gasira kadi duwaawu, yo Allah waɗ mo almuudo ngay darjuɗo nanaaɗo. Naatgol makko yettine kala ɗo renndo almudaagal ngay woni e aduna o. Woni gorko yo hul Allah nunda so nawliri, yo fonduɗen baalanɗe kono rew sahawata. Nawlirɗo so ko nunɗaani jewñande ummital. Heen bannge fof ko saama kette ɗe ñiiɓata. Hey baaba needi sukaaɓe maaɗa ko baɗɗi ɗum. So ko neɗɗo waasi needi huunde o firtata. So ko korsa haɗoyi baaba neede sukaaɓe mum. Gila looci kecci ɗi njoora ooña peewata. Nanngirɓe ko ɓe dooyaare jaasere naftata. Heen manngu wontata kaŋŋe laaɓɗo mbawlata. Banndiraaɓe tedduɓe, to bannge sarɗiiji ɗi, wona belaaɗo fof tan wona almuudo. Ina naamninoo adan wonde sanɗa gasnuɗo jaŋde Qur'aana walla sariya, so ɗum alaa, ko mbaawɗaa e Qur'aana fof, ko ma njogoɗaa ɗum, ma njogoɗaa suura. Ko ɗum hinde to bangge dokke. Kono bandiraɓe tedduɓe, to bangge kinɗe rendo, ɓurno wawde wonde almuɓe Ngaye ko hinde toroɓe. Bandiraɓe tedduɓe, wona neɗɗo welama tan fiilima kaala juful, ina waɗi njuɓɓudi keerindi. Ɓe jogii ko pinal gootal e konngol gootol bannge Mauritanie e Sénégal fof. Gaaga jogaade ɓe hooreejo kuɓtidinɗo nokku fof, ina waɗi hooreejo nokku. Kala naatoowo naatirta koye hooreejo nokku mum. E kono, banndiraaɓe tedduɓe, innde mum ina rokke e denndaangal cate maɓɓe kala jaltinaaɗo e nokku kadi, sabu mum waasde ɗooftaade sarɗiyeeji almudaagal, fedde nde fof tindat ɗum. Yonta gadano, banndiraaɓe tedduɓe, almudaagal Ngaye joginoo ko cinkal keeringal. Ɓe moorotonoo ko berti, ɓe mbaɗa cakkaaji ñaaƴe, tenngu e kerli, joomum waɗa jubbi ɗiɗi mawɗi tippaaɗi kootone e ceede. Yo ɓiɗɗo rewnaɗo Allah moƴƴin innde mum, janngin mo ndesna nde ana fawti hujjata. Sa nanngiri mbiya kaŋŋe laaɓɗon ɓawlata, nden manngu wona dooyaade duppe a wajjata. An desɗo tinno e rewɓe rimɓe ɓe ngadduɗa, labbintu yeeso ne njaajanaaɓe a ɓittata. Sa dañjo koltinta hitaande ko laabi ɗiɗi, so ko comci dabbude tekka ceeɗuɗi tekkata. Banndiraaɓe tedduɓe, lappi maɓɓe adan hakkunde nokku e nokku ko koyɗe ɓe njaarata. Caggal mum, ɓe mbatti kadi ko waɗde pucci. Nde yonta gadano yawti, ari koko wiyetee yonta taabal. Nden ko rewɓe noddata ɓe, eɓe njima, eɓe njuure. Yonta gadano o noon, banndiraaɓe tedduɓe, almuudo Ngaye ñaagoto tan komo resaaka, hono mboomri. Ko ɗum waɗi Demba Ɗaɓɓoore ina wiyatno mboomri ko ngesa maɓɓe. Ko ɗum waɗi so mboomri ƴamaama, ɓe ngarana nduwaari, so resaama, ɓe ngarana colduɗi, so jibini, ɓe ngara saatindaade. Ɓe keptinire kadi gude jaafuyankooje, eɓe nganndira moƴƴude hakkillaaji, yuɓɓude heewde njalniika. Ko ɓe moƴƴuɓe duwaawu, bonɓe kuddi, horsuɓe renndo, rentiiɓe, rentaaɓe. Almuudo Ngaye wujjata, jinata, fenata. To bannge innde maɓɓe, kala naatɗo rokkete innde waccoore, walla suɓo innde waccoore. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, waɗi ɓe ɗum, ma mbiyen waɗi ɗum ko eɓe keewno felɓondirde e won e seernaaɓe lasraariyankooɓe. Ɓeen to bannge golle, ɓe njiɗa ngannda innde maɓɓe ngam añde hoto liggaade ɓe. Ndiyam heeja lootorteeɗe hay ɗum joogata. Njeenaare ŋarwingol ko waajibu yaafata. Paɗe maɓɓe kana nguja meeje ɗum ne ɓe mbaasata. Ñamminɓe teew kala saanga nde ɓe tuuya kosam. Sippanɓe ɗum jannga e defte mi yeddata. Sa dancori winndanɓe mo noona gawri ma, yo ɓe tinno heen ko ɓe mbaawi ñande ɗum ronkita. Ni woni, banndiraaɓe tedduɓe, mbiɗen ɓeen to bannge golle, ɓe njiɗa ngannda innde maɓɓe ngam añde hoto liggaade ɓe. Ko ɗum waɗi nana ndiyam loonde, yiildu en, sorkoodu en, ngaska jamma en, tamarowel, mbir lacciri, lawƴam en, tufam laana, jubudu suudu, jeyngol e ko nandi heen. Banndiraaɓe tedduɓe, ko ɓuri heewde ko ɗeen inɗe ɓe lollirta haa majjina inɗe maɓɓe lasliiji. Almudaagal ngay noon waɗi tan ko gorol, kono alaa dewol. On jiɗɗo yaltude kadi, walla mo kuuli ndiiwi, kabaaru o yettoto kala ɗo almuudo woni. Kono banndiraaɓe tedduɓe, kala jaltinɗo hoore mum ina waɗi ko tottata, ko ina hollira jaltugol makko. Goro, kaalis e ko nandi heen. Ɓe njoginoo ko pelle diiwaniyankooje, ko e ɗeen pelle kala kabaaru o rewata. Ɓe kuutortaako ƴattooje, kono jenni kuddi jeenoo koye njogitaari maɓɓe. Mbiɗen banndiraaɓe, jenni e kuddi njeynoo koye njogitaaji maɓɓe. Ɗum noon kam alaa mo woppi. No neɗɗo o ɓuri heewrude daraja fof, ko noon ɓe ɓuri soklirde ɗum. Ɗo won musidɗo meɗen gooto, men no daarande min heen, daarol baangol noon. O wi almuɓɓe ngay meeɗi jippaade jaljallo gooto. Kanko woni imam, ɓe ñaagii mo sali. Ɓe njetti mo, haa ɓe tampi, ɓe nduwi, ɓe mbaɗi fof. O wii ɓe, onon fotɓe hannde udditde duɗe Qur'aana, oɗon njannga, oɗon njanngina, ko onon ngarata yimɓe, oɗon ñaago. Ɓe mbii mo, minen dey, addi min ɗo tan ko nande ma, neɗɗaagal ma, moƴƴugol ma, e ganndal ma, e needi ma, ko ɗum addi min ɗo. O wii, min dey, jawdam mi rokkaani. O wii, min dey, jawdam mi rokkaani. Ni woni ɓe paati galle njaatigi maɓɓe. Nde ɓe njetti, ɓe ngoni ɗoon haa takkusaan yoni, ɓe njuuli ɗoon, ɓe njahaani jama. Nde futuro yonno, ɓe payi jama. Ɓe njetti ko ɓe nayo, heen gooto heedi caggal imam, dari deeƴi. Oya to heedi junngo ñaamo to, dari. Oya heedi oga bannge junngo nano, dari. Oya to woni caggal to. Ɓe cari e nder jama he, sappooji ndarna. Ni woni o wii, Ceerno Habbiri janngi Fatiya, fawi heen simoore, ko futuro wonno, nanngi e koppi. Ceerno ƴurti, woppi koppi tan, kennooɗo caggal Ceerno wi, "Subhanallahi." Ceerno wi, ina faata dow, gonnooɗo junngo ñaamo kadi wi, "Subhanallahi." Ceerno wi, ina faya les, gonɗo baŋŋe nano kadi wi, "Subhanallahi." Jooni noon Ceerno yecciti, wi ɓe, "Onon kam, holko ngoppumi?" Ɓe mbi, "Dokkal, ngoppuɗaa ko dokkal." Jama wonti jaleeɗe, ɓe ndokka ɗoon kaalis haa heewi, hay Ceerno calinooɗo rokkude ɓe o, kañum hoore mum ñande heen rokki ɓe. Ndeke kala no neɗɗo mawniri, ko noon ɓe cokliri ɗum. Ɗum waɗi, banndiraaɓe tedduɓe, mbiyen hakkunde maɓɓe e renndo ngo, ɓili ɗoon ko dokkal e njettoor, kaɗgol e njennoor. Aljanna rewɓe ko ɗofɓe yaaɓe ɓe ngoofata. So ko gorko noddi yaaco moosan mbeltoɗa. Oto jaabo to mo nde o finni de jallorlata. Teddin mo ren sirruuji makko ɗo bannge ma. Renan mo kala hurumaaji makko a huncata. Toppitto kala jamirooje ngoppa ko yiɗa. Lootoyto lonna comci makko a tunwata. Sala wonde ndanka mo lootota ko mo wuppata. Sibu ndanka kutukata kewni worɓe ɓe cohlata. Banndiraaɓe tedduɓe, kuddi maɓɓe noon ina addana gorko yaltude yaha majjoya. Ina addanno kadi debbo seereede, ronka resteede. Ko hono noon duwaw maɓɓe kadi waɗiri wune e udditaare. Almuudo Ngay noon, banndiraaɓe tedduɓe, ko neɗɗo belɗo. Kala ɗo woni, ko jaleeɗe ngonata ɗoon. Ete ko ɗum o yiɗi. Adan noon, banndiraaɓe tedduɓe, almudaagal Ngay heewaano mawnidooɓe heen. Kono noon, ko ɓe kanorɗe renndo ngo, sabu maɓɓe neɗɗo wona kaaray sire, sabu maɓɓe neɗɗo wona kaaray sire newo, sabu maɓɓe neɗɗo kadi ina feewta sabu hulde innde bonde. Ngal kiiɗagol e aybinde ɗum wittaani. Ena anndi rewɓe ko ƴiɓɓe mofta hiñaani. Sa renndini añondirɓe, fino hoto meerɗo. Sa ɗaccitiiɓe, ɓe ngaybondira ko leelaani. Sibu rewɓe ko cooji caɓi cakaleeje, duko tan ɓe mbaawi. Ene joori gite ne cuusi gacce kulaani kersaani. Sa nawliri nunɗu, goral hoto waalto. Mo sumi bannge mum ñande ummital teddaani. Nawlirɗo muño hakko gite, ɗal wonde nanam buto. Woto won nanam no fo ceeraama añaani. Yurmo debbo naf ɗum, saɗa waawi suur fooftin. Woto jaɓ yoga e peeje mum kalkooje peewaani. Warkas goral kawjungal, buteteeɗo heewa luubo. Soppude ɓanane hargito, sara galle leelaani. Ñirɓuɗo yeeso, bonɗo konnguɗi, jaawɗo junngo kittuɗo. Lorloowo kalifaani mum, guttaaɗo faamaani. Oɗo hirdu tuumumuya, oɗo hoolo feere joomum. Heɓtetaake, hattetaake, cokirde ngoodaani. Faateende e faaɗeende e famɗeende hakkille. E baawnaaɗo dewgal yiɗaa hoolaare woodaani. Moƴƴuɓe juulɓe ɓeen kaandi, bonɓe huɗaaɓe ɓeen kaandi. Jikkuuji beñondirɗi, ngun ngondiigu feewaani. Kirgol wonaa cunnagol, soppude bedane ñukkindo. Nana nantindaaki, tikkana takka cemte woodaani. Hoto hirka yiyaani, sa yii haɗɗum sarku. So kiroowo woppaani jinoowo musiiba jommbaani. Saɗa hira, suddu, haddu, ñammin, yardu, suur foofti. Woto ɗaccu haɗa tinaani mbayniigu woodaani. Sibu heewiiɗo kittuɗo e yimɓe, mesiiɗo haya kaaldigal. Tawa noon so teeliiɗo weeñi no weeɓi sattaani. Oto sikku ngel cukalel, ko jinowel sibu ko cakalel. Yottoɗir so ko won heen ko laaɓi tun waani. Ngondiigu moƴƴu ne dagi, ceeraagu moƴƴu ne dagi. Ngondaani, ceeraani, tine ina harmi moƴƴaani. Welde juunnata dewgal, mette ɗaɓɓiɗinta. Ko podooje tan e koddirooje haaɓre ittaani. Ɗala resde ɓamɓammita duko conde ñande fof ko hare. Riwooɓe wondiiɓe mon ngay bon ko leelaani. Saɗa waawi nayorimɓe wat, sa waawa yona e gooto ma. Dongal teɗɗi yolnde juuti ne sumta koriiɗo leelaani. Illa waɗirɓe lillahi yeeso tan liggani. Fukkinɓe hujja ɗuurni duniya cokolaani. Waawanɓe koye mumen jinma mballuma cuuragol. Ɓena jiirodira barke ma naftooɓe lorlaani. Woto woƴe golle goɗɗo, aɗa ñiŋa, njejjita hoore ma. Ɗo ngonɗa fof woƴe hoore ma, woto woy ko muusaani. Woto woy sunniyanke,